eyi min nani haala mon fof kono noon jinmi ko paamon ɗum ɗo wona haala wona bourse familiare o wona politique tahi ɗum ummade e wonno ko yimɓe kala foti hen kala ɓiɗɗo sénégal najo miskino kanduɗo hen ene foti heɓde ɗum bourse familiare o waɗi ɗum ummade ko sénégal naɓe ɓe fof kala noon mo dofollo mo ganduɗa junggo mum heɓani caggal mum ina jogui hen gueɗal a faami en mbiyani liggotoɗo walla ligganteɗo ɗanniɗo walla ɗannoraɗo commerçant walla commerçante ɓen kam no wayi foof ina jogui ko paye juuɗe mumen wonɓe ganduɗa ko handicapé ji mbawna hoore mumen haydara hay sinno ko ɓerɗe mumen ina jogui ɓerɗe ko gollori kono ngala terɗe ko gollori ko ɗum saabi bourse o ɓen min tottat ko ɓen min tottat eyyi bourse o noon min jiiɗi ko kala kanduɗo hen toton ɗum bourse o inchallah en dokkodirat aadi tan lewru nduɗo so ndu maayi hande mbaɗa sikki le premier inchallah mami artuɗo en e ngal sanga somi ari taw en ƴeewi liste o woni kala adda carte d' identité mum après woda ko heeɓi eyyi ɗum noon mami hokkuron ɗo hunde heewan tan pour affaire ñeño ma o Seydi Ba diagra Samba Gueye Seydi Ba ɓe mbaɗa ɗum transport Allah janama te ka ɗum mbiɗani lawol rewnat ko lawol rewnat ɗum koy waɗi lawol tan o rewnat konko ala heeda heedi de ñeño mon hoorema ko totta yimɓe wonɓe hay Samba Gueye yamen ñamen yo ɓerde ma ay ko kalɗa ko konko noon o yardinta o yiiɗa haydara fof o tottat yimɓe min hen sa min dudde hen ni Allah e moƴƴere mo andi haqqe kadi andi fodde ko mbiɗa ko noon o yarinta ɗum noon o wayat Allah ya inchallah eyyi ɗum noon dokkodiren aade tan inchallah ɗo e lewru inchallah mon jiitam so Allah on jarama a jarama ay jarama ko moƴƴo koy kay ko moƴƴo weeli kam kono wajo yeehi binditoɗo o nawi liste o windama ha paari min jeehi binditoɗo yeehi o nawi liste o min kam aɗa Allah walli gila mi haalnino mawɗo amin kam gila départ mi andinima kam yo windam mi kam wasta windede so Allah jaaɓi inde ɗe jeehi ha paari ko tam inde ɗe o nawi eyyi liste o nawam eyyi komi mbimi mata famani kalmo joom wuuro mbimi mawɗo amin o gila nde windittode min mi haalninomo yo windam andi o rawande e ala rofta nde alan ɗo joomam woni liste gaɗano liste dewɗo enen woni oɗone kadi ay yimɓe gummima école garti ha ɗo joni garɗa muñ tan ha muñ mo wuuri ma winde salla jaɓi eyyi wonde dal somi faami haala ka wonde komi windaka dal ma winde salla jaɓi so wona ɗum ni mawɗo wuuro an kay wona leegal fof waɗi bindowo leegal man waɗi mo wino yo winde on so addi yimɓe noon inde makko arani hen holko mbawɗa hen min mbawmi ko yamirde yo ɓen ɗon bindu goto woni leegal mo addanami kon kay o haali kono kam fotano wade ni de sikke am kam saabu hande wuuro ngo so miskineɓe no lime gallam adorte holno wuuro windorte min mi winda min ɗo no jeeyi hakkillam mawɗo wuuro ma winde salla jaɓi min kay an a lemsu tan aɗa haala kono guila jottimi ɗo nde calminmami parme gueɗe ma min ko kalta woni ko darani anani min wonno dobru ngata wurtomi haalata e mum ka laaƴotoɗo min mi ala e ma haaji min mbaɗa andi anani jiɗɗa jooɗa kono a jotta ko ɗo hen min to jooɗimi ɗo mbiɗa yetta hen Allah wonno ka dewɗo caggal ɗum aɗa ɓerto anani min to jooɗimi ɗo mbiɗa yetti hen Allah de wadde jooɗimi ɗo mbiɗa yetti hen Allah jottoon ra arba mbasa yetta kadi sa yi mbiɗa haala aɗa jaabo coonmami cottumami honko reɗɗi hakkude men sappo ma Allah ne seeɗi min wawi ɗum ɗum kono mi jokkitta kala ne kawren ɗi beddaji ni kawya mo wuuri ma a jarama arsukam ala hen sen kawri mi jokkitta moƴƴi mo wuuri ma winde akara woni jaabi an aɗani mi daddata e ma ɗum tagere waɗa menace jagaraf deƴƴu oppo oɗo ko feccere neɗɗo anne hoɗo rewma e haala ko haalata ko yawaro o yawi ko mawɗo wuuro an mari koye mari debbo makko men wonno e politique debbo men meeɗa wondude e men o wuuri ha o maayo wondani oɗo parti gasi wona sino patte mo jaɓo yiiɗa yiidema an o yiiɗano yiide jeewo galle minen tan o andi ɗo yennon no yimɓe debbo makko ɗo yennon no yimɓe ɗum kay daro heɓa